tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tottowde lage waali soma kon waktu yoni ha to caski baydi kame haruna e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal accident musɗo kam waɗi lawol linguére matama waɗɗani lumbel lana yimɓe ɗiɗo mbasen pittal men tato gañima hen ɗum noon hollitama saabi ɗum ko dogdu ɓurtudu no feewi to leydi mauritanie sifande nandiral hakkude leydi mauritanie kame leydi algérie wonande ɓeena ardiɓe cuuɗi sarɗeji leydi ndi ko fate banggue ɓeydude ɓartodiral golle kame heblo hakkude leydi algérie kame leydi mauritanie to leydi mali koninkoɓe leydi ndi ɓe hinde famaɓe kolliti hanki ɓe mbaɗi fiyande mabɓe ɓe jooɓima pittali jondi no feewi taw ko ɓen joguitiɓe armeji ɓe nangui hen gandi mawdi no feewi walla ni ɓe jooɓima fittandu gandi mawdi no feewi kono kadi ɓe nangui hen yonɓe no feewi ɓe tetti hen otoji kame kaɓirɗe jonde no feewi to leydi guine Conakry to laaɓe woni ko ngakki toon ko carburant oɗo saaha teskama yogay hôtel aji kame motel aji ha e restaurant ji kala jogui ko caɗele mawɗe no feewi karamogo alphaɓe kolliti yogay camion aji citerne guiwata ko toon to leydi sénégal to leydi côte d'ivoire nandiral hakkude leydi côte d'ivoire kame maroc ɗum ko sifande wonande jagorɗo kotki mo leydi côte d'ivoire hakkude muɗum e groupe mo leydi maroc kene tolno e temedere ujunere logement to banggue koɗale nder lamorgo leydi ndi ɗo e hitande ujunere ɗiɗi e nogas e jeenaya kabruji men mana en ha to libéria soudan burkina faso ma en jaaha to Sierra Leone kame joolam jaɓeri ha to coftal ɓalli musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen kawis allah ekkiɗo hen nalliki kawniki woni gorelte gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gedda Sy 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama
ko wittiyanke kumpitiɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala on noon woni maître en science occulte woni maître Adama Balde mo ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe. maître Adama Balde holliti wonno koye wittoji mawɗi no feewi ɗin wittoji noon o heeɓi hen humpito mango no feewi ha tenti noon yoga ñabboji hande o tampinɗi yimɓeɓe. maître Adama Balde kala nde suuɗi woni koye wittoji nde tawno yahata tan koye ganni fulɓe kame ñawdorde fulɓe e leɗɗe fulɓe nde tawno fulɓe hanki ene joguino titre mawɗo no feewi. wi'i maître Adama Balde hande fulɓe kala dogui ne cafroyo banggueji goɗɗi teni kadi ha hande koɓe joguino ko elle mawi hande ɗum ɓuuri laatade wondi tan ko woni hen gueɗe ko ɗaccade nuskina walla bonna jalkita kono o witti haw heeɓi en kollaɓi. maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en science occulte taw kadi ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe holliti rafiji ko tati ko ɓuuri hen feeñde. on dafaɗo rafi cuuɗiɗo mo ganduɗa aɗa andi ka ñawɗo kono yimɓe so kucciti ema jiyata ɗum e maɗa. o holliti on rafi omo heeɓi hen kollaɓi gam safrude ɗuma e rafi peeñƴo kalɗo jaaɗa e hôpitauji e banggueji kala aronki dañde jaam kanko maître Adama Balde omo wawi safrudema ha jiiya hen hoore maɗa. rafi goɗɗo ko ñawu gañgu ha sidagal an gonɗo e feeñde e ɓamtade ema haale muɗuma kamen ɗanle mum kala an ɓine daari yeeso ma ne padduma. maître Adama Balde holliti rutto e ñawdorde e cuusal kala mum hande o omo faggiti omo jogui hen kollaɓi. maître Adama Balde noon hande o tawete ko to leydi Gambi to Séré Kunda nokku biyeteɗo Séré Kunda leggal biyetengal nema alkali sa ari ha ɗon sara jumama alkali woɗɗani police o ɗon maître Adama Balde tawete. maître Adama Balde jinganen fulɓe tongoɗe makko ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 tongoɗe makko leydi Gambi ko 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66 musidɓe tedduɓe maître Adama Balde e jeese meɗen. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala. sa yiɗi hebde humpito laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen kollaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kono nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala. kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France. sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera.
base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ kat ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase ɗiɗi siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar e nder jokli nayi windere kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba to Kermassar legal daray kamila nder galle ceerno Aliou Diaw hanki noon yuɓɓinama toon wonande ziyara iwɓe toon to leydi Gambie to leydi Guinée Bissau e nder leydi ndi Sénégal kala ngal moɓodiral noon ko moɓodiral manggal no feewi ari hen halifaɓe diine halifaɓe aada ko noonne kadi notaniɓe gouvernement mo leydi Sénégal nonne kadi mo leydi Gambie ha to Guinée Bissau kala ɗum noon ko yewtere yuɓɓunde wande fayida waɗa goɓe jiile kanko ceerno Aliou Diaw caggal kay nde o timmini wonande deftere nde o firi ɗum konguɗi Allah ɗi o firaniɗe tugganma tan ko alam tara kayfa ha yetti ul auzu bi rabbin nas ko ɗon woni ɗo hanni o totti noon halifaɓe yo nduwo kono kadi konguɗi maɓe kala garti yimɓeɓe yo duttoye tarbinade tarbiya nde tawno tarbiya nehata ko fittandu socca ɓernde neha neɗɗo o saabu neɗɗo so natti jogade tarbiya tan o wawata jogade needi ɗum jeeyi sababu noon hande heewi wawɓe karfeje heewi wawɓe gandala taw koko ɓoccitira needi ndi mbawata wondede ɗum jeeyi sababu noon ɓe ɓuuri yanñade e oɗon fannuɓe kolliti so en jii leyɗele men goni no jaam dewodiral moƴƴal dañanoma jeyno sababu ngal ɗon dewdiral moƴƴal ko trabiya ko tarbinade taw kadi tarbinade nde ene wondi kadi e gueɗe coccode ɓerɗe tawi kala saɗa duumo e istighfar woni astahfirullah e gueɗe ɗe dokkeɗa ko fati banggue wirduji maɗa ha an hoore maɗa mbawa andude ɗo pawɗa koyɗe maɗa ɗum woni hanki koɓe ɓuuri yanñade e ɗeɗon toɓɓe taw koye ziyara on bannoɗo toon to Kermassar to leydi Sénégal keddoɗen jeheten ko toon to diwan mo Podor noon hanki fawama toon hayre to dimata tulde dimata hewɓe e worɓe kala kolliti en weltare mumen mawde no feewi e wiide jayde APS ɗum noon maha toon walla mbiyen fawa toon tufere ko complexe islamique taw ko jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa bawɗo ƴellidde gandal e witto ha garɗina suka o jiɗɗo gandal taw kadi tawtorama fawede ndeɗon hayre woni imama Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ene wonde maire mo Fanaya kamine wondi kadi e halifaɓe diine aada kala taw kadi on complexe islamique moderne jaaduɗo e jamanu nottoto koye inde gendiyanke almami payodinɗo joom darde fayodinde e nder Fouta woni Eliman Boubacara Kane mo ganduɗa waɗino golwole mantiniɗe ɗum jeeyi sababu noon nden hayre fawa toon ngam mahde on complexe jaaduɗo e jamanu jeheten ko ha toon to Dagana hano gasego hanki o wi jayde APS wonande jagorɗo heɓlo gardugo kame heɓlo yaadugo e jamanu woni Mariame Sarr tawama toon omo wondi toon e jagorɗo min wuuro kadi ngo Dagana Oumar Sarr fawi toon tufere ngam mahdi toon galle heɓlo hono mawlidi holliri kala diwanuji ɗi kala ma mahe hen galleji heɓlo beele sukaɓe rewɓe worɓe kala mbawa heblede hen taw ko hebloji garɗuɗi si fayi cate kewɗe no fewi ma wonoya 15 taw kadi ganduɗa ko mahdi ko fate banggue heɓlo ma waɗe toon beele kadi yimɓeɓe mbawa heblade nde tawno neɗɗo so heblaka
ala kala ko wawi heblade haydara tokke dugu ko accident musɗo waɗi toon hande o ko camion citerne woni ko yani e virage goto heewi noon kolliti wo doganno ko dogde ɓurtude no feewi no dogiranno ni noon ware virage he o ronki wadde contrôle ni woni way yani omo jonnuno gasoil jonɗo no feewi on gasoil noon jeeyi sababu oto ruppiti jeygue taw koye lawol ANR mo budon waɗɗani nokku biyeteɗo seminke woɗɗani ɗon taw koye keddugo on camion noon won wonnoɓe nder kono hay goto kam yaltani ne wuuri leelani noon brigade mo makko ari toon ma en gartoyoɗo hen kabaru so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde keddoɗen koye ɗin accident ji lawol Linguére Matam yooɓima pittali ɗiɗi ɗum ko hanki sanga 12 heures woni midi woɗɗani lumbel laana ene jeeya nder localité commune mo Barkeji kanko on auto mo L200 dogannoɗo dogde ɓurtude no feewi mo matriculation muɗum woni 33 45 AM kanko on o doganno ko dogdu mawdu no feewi waɗi noon kanko chauffeur o biyeteɗo Y Bacculi mo duuɓi 30 ko ɗon e ɗon wasi fittandu muɗum tata noon gañima hen ɓen gañiɓe noon nawama to hôpital mo Maguetlo mo Linguére wonande de Tarawore mo duuɓi 50 ko gañiɗo hen Tarawore mo duuɓi 35 kañumne ko gañiɗo hen a Sidibé mo duuɓi 38 kañumne ko gañi ɓe goni taweteɓe toon to hôpital Linguére mo Maguetlo gam hebde safare mumen wasɓe hôpital men ɓe procureur ɓattiɗo suudu ñawore taweten to Louga holliti ɓoyata ma ɓalli mabɓe dokki tottire koreji mabɓe keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten ko fati banggue politique ko fati banggue liste électorale ɗum noon Ousmane Sonko e Khalifa Ousmane Sonko kame Karim Wade jeeyataki hen kono ma wi wonande on goɗɗo kay lombaɗo hen baɗaɗo hen taweteɗo nder kaso hande o taw kadi koye taweteɗo e nder kaso hande o onne kadi woni koye nder kaso e hoore muɗum woni koye nder kaso e hoore muɗum woni Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa hande ne tawi e nder kaso kono kañumne inde mum woni koye liste électorale o hewɓe noon e avocat ji makko e woɗɓe kala ƴeerima nde o yaltinte kaso ha tenti noon Guy Marius Sagna jaadiɗo FRAPP France Dégage ɓe kolliti yo accite hayso tawi woni koye dow sarɗi o yaaha o waɗoya campagne makko ko wona ɗum ko noon coalition Karim 24 kolliti jeeyi sababu ittede wonande kanko inde Karim ittede doggol jeeyteɓe sungoji ɗi ɗum noon ma saabo kamɓene darnude wonande pellital wonande ɓen sarɗiyankoɓe PDS taweteɓe toon toujours sarɗiyeji wadde en loskoji beele kadi wonande wullitade kanko ɓen yaadiɓe Karim kolliti ma porte plainte ko waɗa ɗum konon hewɓe kolliti Karim wino kay oɗo saaha haytini nationalité mum mo leydi France kono ɗum tawa wodani keddotoɗen koye leydi Sénégal anen kaali haala Ousmane Sonko inde muɗum jeeyi sababu wasdemo jeeyde ngol doggol ɗo e duuɓi 5 o wawata kay ƴamde lefol laamu nder leydi Sénégal jeeyi sababu noon ko tugnorgal leydi ndi lawɗin ɗum caggal kayde Mame Mbaye Niang jagorɗo on nayimo yeeso lawol jeeyno sababu ko penɗo e dow inde on haaɓe battidi e ñawoje inde makko o wahlu inde nde o watti ɗum ko ɓi wonande Cheikh Ibra Fall kanko on M Fall holliti ko ɓi Cheikh ko tanum Cheikh Ibra Fall jeeyi sababu noon omo funta yimɓeɓe omo jogui kala document ji ko fati banggue fewnude visa ji taw wona gonko fenade omo wonde goɗɗo mo waldata malde o noon ko IN kamɓe kala mbiyama teɓ nanguiɓe noon ko police fayɓe juuɗe taw kadi ɓe nanguira koko fati banggue ñamde haalisaji yimɓe nanguiɓe ko police mo Guinaw Rail jaafoɗon kene fotta wonde 14 millions ko prix franc CFA woni koɓe ñamani ɓen kay ɓeɓe punti ko fati banggue visa ji ba noon goto ɓe ñamani ɗum kene wona million ngaji 4 pawɗi 50 ujunere walla mbiyen temedere ujunere million ngaji 4 pawɗi temedere ujunere woni ko ñamani ɗum on noon nawi dossier o yeeso wonande enquêteur en ɓen mbawi fawde mabɓe juuɗe o saabi tawi juuɗe ko wiide yimɓe tan yoɓe ndento no fewi won wonɓe ɗo ene jogui kala document
sahaɓe jaltinanma visa fenani taw kamɓe koɓe pewni taw ɗum ko fenade tan ala kala ɗo yeehi sa naati hen ɓe ñaama halis alma ha laaɓa taw ala kala ko gasi bis daka demdik ko hanki Thiaroye sara guenale Thiaroye ɗo ko ɗon wo sumi hawo laaɓi kay kono andaka noon ko jeeyi sababu sumdemo hay goto noon ala no nder kono ɗo saaha police udditi hen enquête jaƴƴo no feewi beele kadi bawɗo wadde ngal baɗal kala fawi e junggo jeheten ko ton to wuuro teddungo woni Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko fate banggue pittugol ɓerɗe kese ɗe yuɓɓinama ñalawma heccankoy yemi hoore ceerno Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dennagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dindema Sar Abdullaahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e ñalawma heccanko dawol mawgol waɗama ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ko fewti e fittude ɓende berɗe ɗon ɗo Madina Gounass berɗe kese ɗe bandiraɓe juɓɓe kala mbawi yaltude berɗe pittama han hannirti guila nder muɗum ha e saraji mum saabu teskede berɗe to wonno koɗo kese to goni to en heedi e ladde en heedi e kuɗole wadde so jeeyngari en wawa diwide ha naata miro naata nder wadde ko bonni e nder to ɗum saabi kala hitande ceerno ne yamira julɓe kala daw toon mbawa fittude pittugol bangol fayida pittugol bangol mana wadde canko machallah bandiraɓe ko jalti mbaɗen golle tidde kono golle mantinide waɗama gori gori waɗama joyo joyo pour kokol fittama yaltinama waɗama caggal berɗe Sar Abdullaahi Saar Abdullaahi Saar ɓeɗo ganduɗa ko dartiriɓe ɓe ganduɗa ko soppude leɗɗe e fewde ɗum wattude ɓen alluje ɓe koddiri oɗo saaha golle mabɓe e jahan moƴƴi ɗeɓe teskade kala nde coppi leɗɗe ɗe ɓe gaddi ɓe pewni alluje baɗɗe fayida alluje jaajoli jamanu wadde wonta yontere jonte ɗiɗi taw kala koɓe gayinno koɓe gadduno gasi ha laaɓi sodama ɗeɓe teskade hewɓe so sukaɓe keeɓi duuɓi joyyi e lebbi joyyi en keewi toɓɓaɗe ɓe mbawa nawtoɓe galle ceerno ɓe mbawa toɓanede ɓen naata ko wiyete jangde alwani kadi ɓe koddiri o diwal Madina Gounass ko fati alluje ene marsa ene jar hen no moƴƴi han hande ko Sar Abdullaahi Saar ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe coursaji koddiri kañumen kadi ene jiita koyemen alhamdulillah coursaji en jahar moƴƴi wona to worɓe to wona to rewɓe to kala hen nde ɓe pinni subaka ñallal ngal hirta taw ɓe jeeyanta coursaji 4 5 ha 6 Sar Abdullaahi Saar mi salminima ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass heede Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdullaahi Saar. Amadou Samba Lo a diwi seeɗa noon a haalani on joguino toon kurus gurtiraɗo jaabe ñebbe omo wirdiri ɗum aɗa andimo mboɗa andimo kono ma en caktoymo e nder jaynere mi anda kam kurus ñebbe so tawi ene wirda ko rewi Allah so wona noddude ñebbe ceerno Ahmed Samba Lo sen giwi to wuuro teddungo Madina Gounass paɗen koto leydi Mauritanie nandiral sifande hakkude leydi Mauritanie Algérie ɗum noon koto banggue sarɗi yankoji leydi ndi min ketto musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco mi salminima. mi salmitimama Sar Abdullaahi Saar en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓurtimtuɗo e leydi Mauritanie ko cifodiral hakkude leydi Algérie de Mauritanie ko fate jakkaji gendi leɗele ɗiɗi ɗe to jakka gendi hono leydi hono Algérie toon ko APN woni assemblée populaire national wonde jakka leydi hono Mauritanie ɗum no cifodiral ngal ko nogas lewru siilo ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi wonno ko ñalawma hoore e biira ɓennuɗo nde ene wayno taw kadi ko nandir hakkude mabɓe e taw ko gardiɗo taw kadi ko jakka gendi mo leydi hono Algérie Ibrahima Moughali e wondude e gardiɗo hono jakka leydi hono Mauritanie Mohamed Bamba Maguette ko kamɓe tigui mbawi yindirdirde ɓe cifodiri hakkude mabɓe to joɗorde taw kadi ko jakka gendi Algérie toon to Algérie ene wayno nandiral ngal jogui ko fandade wawde kay hisnude e wawde kadi ɓeydude doole yin jakkaji gendiji ɗiɗi ha wawni wadde taw kadi yaaha garta hakkude majji e wawde kadi wadde commission mawɗo no fewi bawɗo wadde e hirande kala taw kako batu lawol gotol gam ƴewde hen wadde hen hebloji hen e ko nanti hen leydi Mauritanie noon leydi ɗiɗi ɓiiri e to banggue taw ko Maghreb to arabe to caggal kay leydi kono Tunisie
ko leydi Mauritanie woni leydi hono ɗiɗi ene cifta noon hono kanko gardiɗo hono jakka gueɗe ko leydi hono Mauritanie Mohamed Bama Maguette amono leydi hono Algérie fodde balɗe 4 Sénégal e Mauritanie pour awere nden ka hakkude kerol hakkude leyɗele hono ɗiɗi ɓen ardiɓe hono Guré taw kadi ko département hono Matam e yoga e ɓen ƴewoɓe kadi toppiti ko affaire nden ka ɗum noon joddima kay ñande kadi hoore bir nogas lewru ndu gonɗen ndu toon to Gouray e nder commune taw kadi ko ɓokki jawe ɓe mbawi kadi ko haalde hen gueɗe kewɗe fedi ko fafete nden ka ɗum noon fadarde kay ko hisnude kay ene wayno taw kadi oɗon diwan e ɓen taw kadi ko yahoɓe e waɗoɓe gueɗe ɗe ndewani kono lawol ene wayno hono sécurité woni nden kay ko woɗɗum woni lawol gadanol wawi kadi kono ƴewde kay rende ɓen jibinande nde e wawde kadi toppitade ɗumen gam kay kala ko nata toon e walla kala ko yaltate ɗum noon ɓe mbaɗi kadi lawol mabɓe kono tawde ko gadanol e oɗo kono taw kadi ko hakkude ɓen ɗiɗi e wawde wadde ko wiyete gueɗe taw kadi ko bawɗe kadi e wadde hirjuno ha wawa kadi riwtude wona ɗene gueɗe ɗum no wino ko adjoint préfet mo Matam o ndey Jomana Cissé e nder noon ɗum ɗon on président régional ɓe gardiɗo kadi ko kadi ɓen ardiɓe Guré to Matam to Aboubacry hono Ndaw wawi kadi wiide noon to banggue rewoto ɗon dey to banggue maayo to ene manki toon ko wiyete ko brigade de gendarmerie ɗum noon ko caɗele kadi ha kadi kono ɗum kadi woniri kadi jokre ni en addanne kadi on kadi lawol wasde heɓade ha ni ɓe mbawa wadde toon golle mabɓe no hannirta ni hankkadi ko fawi arde ko de hankkadi généraux ji ɗi ene wayno ɗo e nder leydi hono Mauritanie neɗɗo to kalakadi garat taw ko général taw kaga rewani e battu jankorɗe leydi hono Mauritanie ɗum noon ɓe mbayi ɗum ko saga kay nde ɓe mbaɗi e batu mabɓe cakkitigu ɗo wiide kay wonde ko adadi foof ɓen tenoji tewɗi Allah saggo kay mbawa kadi taw kadi rewnede e battu jankorɗe ɗe taw kay ko décret présidentiel ardiɓe landaji lundo ɗo e nder laamu gari hono Mauritanie mbawi hono joɗade no gasi ko lewru ndu gonɗen ndu gam ƴaɓamde peeje ko yewiti kay e wotteji juɓɓiteɗi e nder juin ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe jewti noon toɓɓe ɗo kewɗe noon nandiral e mabɓe ha ɓe mbawa kay wona tigtidde kadi ko ɓe gone dow mum ko Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo dey tonguɗen ɗo e nder hono leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo Alassane Oumar Mbodj gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali armée leydi ndi sembeji fama ɓe kolliti hanki o ɓe mbaɗi fiyande nden fiyande noon ɓe dañi yoɓade hen fittando taw kadi ko gandi mawɗi no fewi yogay ardiɓe walla mbiyen gardiɗo fedde joguitinde armée ji hewde jangoji mum hakkude 2022 comme 2023 on noon mo mbiyata Abdullaahi wuldo ɓe ko on ɓe kolliti jeeya koye Daesh noon koye l'organisation état islamique koye frappe ayen goto kay woni moɓe mbaɗi hanki taw koye diwana in raban noon ko 60 kilométre hakkude mum e Meneka ko hanki ñalawma ɓe mbaɗi ndeɗon fiyande ɓe kolliti on jeeyaɗo Daesh moɓe jooɓi fittanu mum ɓe nangui frère mum goto woni ɓe nangui miñum goto on noon ene jeeyno kadi e ɓurɗo mantinade yogay janguji hitande ujunnaje ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e tati kono kadi ɓe nangui hewɓe no fewi ɓe tetti otoji 5 kame armée ji kewɗi ɗi joguitono ɓen taw kadi ɓe gonno ko yidde fewjude janguji mabɓe pawgola juuɗe taw kadi koye ɓen fewnoɓe document ji faux document de administration de ganduɗa commissariat de la Sogonikor ko ɓen mbawi fawde mabɓe juuɗe kamɓe noon koɓe sagataɓe tato woni golle mabɓe ko fewnude carte grise taw kadi ganduɗa ko carte
visite technique ɗen gueɗe kala pewno ɗum ko fate banggue kayitaji jibinande acte de naissance ene mbiyata kayit jibinande pewna kayitaji goɗɗi kala pewnan yimɓe ni hay passeport uji ɓen goni noon wiyaɓe teɓɓoɗo saaɓe goni loskoye manggo no fewi gam ƴeewede holɓe ɓe gondi woɗɓe e ngal ɗo hen baɗal ngal ɓe mbaɗata sen jiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya kami hoorejo jagorɗe mum hankiɓe jaltini communiqué ɓe kolliti ɓoyata ma laamu transition joɗoɗo yogay landaji dawrugol tawitiɗe nder gendi leydi ndi kala ɗum noon fandare wonande transition ko kaldigal ko mbiyata dialogue national hakkude mabɓe ngal kaldigal noon jiyande kewɗe jalti e ɗin landaji lundo gam hollidde mbete ngal kaldigal ko sumgoji tijjaɗi walla ala holko jogori wonde ɓe ɓayyinani noon dat holde jogori latade kono ɓe kolliti ɓoyatama ɓe nangu on daɗa beele kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ɓen dawriyankoɓe beele ene wawa latade to Guinée Conakry ha jonde teska ko ŋakkugol carburant e nder leydi ndi finoɓe to laaɓe hande o kay otoji koko dangodiri taw koye station ngaji ala kala joguiɗo carburant foof ko gasi ha laaɓi mo jiiɗa kala ne yiilo hakkude essence e gasoil hewɓe hen noon karamogo alpha keewi iwnude camion ngaji citerne oɗo saaha koto Sénégal hoddi mabɓe ko toon giwata ara so ari kadi ɓirte ha laaɓa ala kala ko gasi finoɓe to Conakry joomen hôtelaji motilaji restaurant ji kolliti kañumen hande kala ko fate banggue faggudu mumen kala gasi ha laaɓi jeeyi sababu ko caɗele ko fati e carburant kolaɗo kuuɓala américaine woni jagoɗo affaire étrangére mo leydi Amérique woni on mbiyata Anthony Blinken hande fuɗɗi jillu muɗum gon jillu noon o fuɗɗori ɗum nder leyɗele Afrique ko ton to Cap Vert Côte d'Ivoire mawo yaa toon kamɓe Nigéria Angola mo waɗa jilluji makko taw ko jillu faggudu to Sierra Leone gonnoɗo hoorejo leydi Sierra Leone woni Baya Koroma iwi toon to Freetown fayi to Abidjan lamorgo leydi Nigéria jaɓɓimo to bawal aɗa diwoje ngal Abuja ko Oumar Aliou Touré taw kadi ganduɗa ko kedanɗo CEDEAO ɗum noon wari ko safrade kono kadi siftinde moon kuddata pewjanoɗo mo laataki e mayirɗe hitande maydeɗo henne nde omo jofono en piɗel ɗon ɗo waɗano e résidence surveillé oɗo saaha noon waɗi exil toon to leydi Nigéria to leydi Côte d'Ivoire ɓattodiral golle hakkude groupe mo leydi Maroc kame jagorɗo kotki mo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko sifande hanki nden sifande noon ko fati banggue wonande ko fati e banggue mahagol e leeɗe kese taw kadi koye capital ngal Abidjan kene tolnoyo e temedere ujunere taw ko hoɗorde ko mbiyata logement sociaux ɗum woni ko fanditi e oɗon jagorɗo beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa dañde koɗale timmuɗe no fewi on projet noon mawo diño ɗo ha nogas jeenayya ha nogas jeenayyi nden noon ha 2029 sukaɓe yonɓe nanggama to Abidjan ko fade banggue trafic jeygu biyeji coupe d'Afrique ɗum woni ko teska kala saaha wiye biyeji manki taw e stade covid taw kadi ganduɗa koye jeere niɓɓere ko hen ɗin biyeji jeeyete laamu ngu ɗon hollitino ƴetti peeje mawɗe gam faddade ɗum sukaɓe yonɓe mbiyama hen teeɓa to Libéria ko hande o George Weah wakkiti lefol laamu ɗum ko caggal nde o folano e sumgoji jawtuɗɗi ko hande wakki lefol laamu woni Boakia Joseph mo ganduɗa hande o ko on ɓiɓɓe libériyenaɓe goni ko suɓɓi ñalawma hande o huccite ɓiɓɓe libériyenaɓe o suuti junggo wondi ma jogor leydi jaam e kisal tawtorama halifaɓe hewɓe no fewi won hen ko hooreɓe leyɗele kono kadi e wonde e CEDEAO to Soudan Nations Unies yaltini cimtol kesol ɓe kolliti tugganma tan 15 lewru avril 2023 pelɓodiral bangala hakkude généraux ji ɗiɗi hande o moni kala itotta koye goɗɗo ko fulɓe mbiyata ko baroɗe ɗiɗi kejjata e gaska ko ɗum woni ko hefti suuda ko ɓe kolliti ɗen piyanɗe gulɗe jaw baɗɗe guila tan 15 lewru avril 2023 jeeyi sababu yoɓade kene tolno e 13 ujunere fittando kene fotto wonde no gase jeegom ujunere neɗɗo gañi hen
kene foto wonde jeeɗiɗi piccal 6 million woni ko dogi koɗali mumen acci kiraɗe men dogi moltoyi e leyɗele goɗɗe caggal kay nde koyɗe jaam doga ha tampa hande o hay ittudade taw ɓe cuwa wattude ittodade to Burkina Faso ko accident musɗo waɗi to nokku bireɗo pa noon tawete koye lawol hakkunde Wagadugu kame Bobo Jula Sow wi noon jagorɗo Faso to banggue transport on accident ko bisuji ɗiɗi natodiri jeeyi sababu noon ko dogdu ɓurtudu no fewi yimɓe sappo mbasi hen pittali men 15 neɗɗo woni gañiɓe hen holliti maɓe nel seteji faade garasuji ɗi beele findinde sofre ɓe dogrude seesa hattama yettade no fulɓe mbiyata ni baɗɗiɗo mabba ko jaam yahata so ƴoɓa guiba saabu so ƴoɓima tan batuɗat ndeke firti tan neɗɗo kalɗo woni yo yiilo jaam o doguira seesa Burkina Faso armée leydi ndi holliti hanki o ɓe nderguiti pittali jonɗi no fewi wonnoɓe pikkoɓa ene gonde cewdire motoje jonde ene joguiti armée ji ɗum koye zone 3 keeri leyɗele mabɓe hakkude Burkina Faso Mali kamne Niger noko mbiyata Marokoye ko toon kollitiɓe nderguiti on pittali jonɗi no fewi ɓe noon gonno koye pick-up carsuɗo armée ji ene sawdi ɗum wonɓe motoje ɓe noon fandare mabɓe ko yinnode yuɓɓinoyde janguji to joolam jaɓeri hande waɗi 700 ñalawma ko Israila jorata bomboji mum faade ɓesguji Hamas naɓe Gaza naɓe Khan Younes naɓe jeeyi sababu noon ha ganduɗa hakkude Khan Younes kame Gaza kene tolno e 25 ujunere fittandu woni ko heddeɗe ɗo hen nokkure wi Hamas mouvement palestinien ɓenne kadi kolliti hôpitoji ɗiɗi woni ko bomba hanki o Nasser kame Al Amal ɗiɗo hen kay nderguita ko ha wonti ndondi ɗon ɗo fodi jagorɗo hoore jagorɗo leydi Israila ma derguit ha heɓa fandare muɗum tene accata jagorɗo mo leydi France jagorɗo kono waɗi jilum to Tel Aviv en keɓanti andude holko dañi haalde toon to maayo waɗe to hoɓel mo utsi holliti caggal tan Israila ne jokki jorde kure e bomboje faade ɓesguji Palestine naɓe kañumne koko jokkata duppude kala laana jeeygu ndewo ko ɗon kalɗo wawi faade ɗum ko caggal diɗɗal Amérique e wallidi mum yidde kañumne fittude lawol maayo woɗewo belɗen batoje mbawa ɓennude kono ɗo saaha ɓuuri hen teskede caɗele mawɗe no fewi ko leydi Italie ndi ganduɗa commerce muɗum kala ko ɗon ɓurno wawde rewde kono hande o laaɗe mabɓe kala ko lofiɗe ɓoyata jagorɗo mabɓe ma waɗ jillu mum gam yurnita hol peeje ƴetteteɗe gila kay ko fati banggue faggudu yattirde caggal gam teskede maayo woɗewo ngo ko ɗon woni lawol yoga e laaɗe commercial windere nde ɗo ɓurata wawde rewde endo subaka hande o jaɓɓal kesal ngal waɗi ɗum hoorejo jaggoɗo leydi ndi woni naranira modi hande udditi toon tampo goto taw ko inde aɗa gandi inde naaɓe ɓuuri wawde rewde ko jaleŋeji e sanamuji ɗum ko caggal pelɓodiral hakkude mabɓe julɓe bandugal toon ha on tampo heela no fewi caggal mum noon on tampo fewniti ɗum ko hande uddita ɓe natini toon jalaŋuji mabɓe e gueɗe mabɓe kala tugganma tan duuɓi 500 hakkude julɓe finoɓe toon kame leñol endu en rewoɓe ɗin sanameji ko ɓooyi habde no fewi kono kadi ne huula mbiyete fitinaji jogorani wontude ɗo wonno caggal kay nde ɗum heela jaam fuɗɗinoma artude toon no fotiri kala Amérique sumgoji présidentiel tijjaɗe mayde ndeɗo hen hittande wande hon binoɗo ko candidat taw kam woni gouverneur mo Florida yatiri caggal holliti hande o ma wallita dadugal Donald Trump ko fati sumgoji paaɗi saabu holliti e nder républicaine o tawi tan oɗo saaha ko Donald Trump fotata wawde laamade ko kam woni e demal ɗum jeeyi sababu noon wallidemo Donald Trump beele wawa tettude leydi ndi arta e laamu gam andudemo laamu Joe Biden ala kala ko ɓosni haydara e gurdam leydi Amérique wiyatina toonne kadi 22 hande tribunal mabɓe ko ene foto wonde pitta kene foto wonde yimɓe jeenayo ñawama kaddi gurdam e kaso ɗum noon jeeyi sababu ko drogue ɓe nanguira gartaten koye coftal ɓalli hanki o kippodirnoɗe ko leydi Maroc kame RD Congo leydi Maroc RD Congo mbaddi ko un but partout Afrique du Sud nane bi ko Afrique du Sud lappi nane bi 4 e ndiga 4 e hay gotel
rewi hen ko macce Zambie Tanzanie ɓe ne mbaddi ko 1 but partout hande o noon ko hande kay tournement gadi ɗo gasata ha laaɓa hande fettitta ko Côte d'Ivoire Guinée équatoriale Guinée équatoriale kame Côte d'Ivoire Guinée Bissau Nigéria kanje kala pettita ko takkusana 17h kanje kala pettita e waktu goto Cap Vert Égypte nonne kadi Ghana Mozambique ɓen ko 20h kañumenne pettita e waktu goto hande o noon folaɓe ɓe dañani ɓennude kala koko joɗotto musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno Kumpital garnogal kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirte he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena